ɓoltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to mboyo waalo ganno lo baali waali jantana saare suuna ko on waktu yoni hato mampati e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabruji men to leydi sénégal a jagorɗo ɓamtare dowri samba joɓen ka hanki waɗi jillu muɗum toon to hanki waɗi jillu mum to bambilora ha fayanma to yimbola gam yurnitade golle tekkuɗe ɗe laamu leydi ndi yiiɗi wadde toon taw jar mum ma tolnoyo hedde milliard uji tati e koppareje france CFA to leydi mauritanie hanki waɗi waylo kewɗo to état majeur général armée leydi ndi hewɓe hen mbaylama e poste uji mumen gam teskuya mantiniɗo to leydi mali ko jango waɗi nder diwana gawo wuuro wiyetego kadji kene tolno kilométre uji 5 hakkude men nokku biyeteɗo wabariya yimɓe jeetato mbasi pittali men taw jango ngo waɗi koye poste contrôle to leydi guine konakiri nelaɗo dogowo koyɗe jaam hakkude CEDEAO kame guine yettima kikiɗe hanki o to bowala laaɗi diwoje ngal cheikhu ahmed touré woni thomas boni yaya yettima toon kikiɗe hanki o kabruji men manawen ha to côte d'ivoire togo burkina faso ma jaaha to gabo somali kame madagascar kabruji men manawen ha to jolam jaɓeri to leydi france paris hande ne mawnina mandittare juma mo paris ko diida faade hande woni duuɓi temedere musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena musidɓe tedduɓe funnangue hirnangue rewoy worgo sahale baleri jam koye are meɗena jam garɗo e men ko kiɗo hen lekki kewki kawisaji cafroki ñabboji kewɗi cuuɗotoɗi e nder ɓalli ko wayno joguiɗo caɗele AVC kardiaga mo ƴiƴam dogata e ɗaɗi muma neɗɗo tuƴiɗo ɓandu musoru ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru jokkodire gorel teyya joni keɓa hen ko laaɓi sa yiɗi hebde site gorel teyya janggana hoore maɗa ha ganda ñaw mo joguiɗa o mbete gorel teyya ne safra ɗuma jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelteyya.com ma janggan hoore maɗa ngan sanga jokkodira e tongoɗe gorel teyya keɓa hen ko laaɓi so tawi koto Italie gonɗa jokkodirta koye ceerno Abouli mbatta ko plus 39 339 85 66 739 so tawi koto Espagne gonɗa jokkodirta koye Boy Amadou Touré mbatta ko plus 34 643 29 22 96 so tawi koto centre Afrique gonɗa jokkodirta koye Ibrahima Diallo mbatta ko 00 236 75 50 75 08 so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa jokkodirta koye Aboussa Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 so tawi koto leydi France gonɗa jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 00 mbatta ko 00 336 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe baddene dando faade gorel teyya cafloro ɗena ceerno jibisi ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno jibisi ko jaadindo ɓalawale danawal kala ceerno jibisi ko laaɓɗo reedu ummalaɗo wune
ceerno Djiby Sy ko baawɗo listihara moƴƴuɗo longal jawɗo firtude dabruji weddaɓe korte. ceerno Djiby Sy ene yawran ɓe rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe e rewɓe musidɓe tedduɓe ɓe ellaji mumen ndewani lawol. ceerno Djiby Sy ene safra ɓe ene wonduɓe kista fibroma doggam sitta worɓe ustaraɓe goragu. ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto so tawi a hutorima ɗum fodde 13 rafine yalta ma ha laaɓa. fannu goɗɗo so a ƴetti ɗum fodde 19 rafine yalta ma ha laaɓa. fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a hutorima ɗum fodde 100 rafine yalta ma ha laaɓa. ceerno Djiby Sy ne jogui pegge e usula bonnoji dabaruji e ɓeydoji arsigaji. ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara dokkatama ko inde ma inde nene maɗa o haala ko woni nder ɓerde ma ha mbiya yoni. so tawi ko wonɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗu wonɓe Sénégal e dendagal leyɗele takkiɗe leydi Mauritanie ko 400 CFA. wonɓe Europe Amérique Asie ha Afrique central kala ɓen hay mbuɗu jomum yoɓata ko gratuite. ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawe nder Nouakchott to legal ne tek sara jeere ne tek to base makko mawɗo ɗo. kala jiɗɗo jokkodirde e ceerno Djiby Sy numéro makko téléphone ko 47 22 80 84. ceerno Djiby Sy ene jogui miñum mo gollo toon wiye ceerno Alassane Sy. jiɗɗo jokkodirde mum ko 48 jiɗɗo jokkodirde ceerno Alassane Sy ko 48 10 0013. ceerno Djiby Sy ko labdo reedu malaɗo woni so tawi o yennama ka miskino o safruma ha mbiya wen tawa hay mbuɗa yoɓani. ceerno Djiby Sy mbadden dando faade makko. kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe njeslaare 19 yarkomaa hitande ujunnaje 2022 yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal weltare TV ha mbawon yebde nate mon ɓosoje ko musidɗo mon Saydou Abouba eɗen ñaagui yafuya no feewi dande ne wayli nde tawno koye maɓoji tan wona gartaten koye ndeɗo hen sunare woni biyetenoɗo Abdullahi Ali Diallo ɓurnoɗo andirede Jalis mo ganduɗa jewte mum humpani moni kala darde mum koko fate banggue ganni e conce woni fina tawa mo ganduɗa kadi gurdam mum ko yaade guure ene witta jarale guure nde tawno guure men jogui ko jarale hono enene koye men no jogoriɗen askoji ni kala wuuro ngo ari ne heewi duumade ngoɗon wuuro witta wuuro ngo anda mawɓe wuuro ngo anda cosdi wuuro ngo anda kadi iwdi wuuro ngo kala e battani wuuro ngo ha e faggundu wuuro ngo kala ene jeeno e darde makko kanko Abdullahi Ali Diallo mo ganduɗa ɓurnoɗo andirede Jalisa jeeyaɗo to Mboyo Waalo kan woni jaltuɗa ɗuna altalata hanki o jayde weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe ene neldamo duwaw kankoye ɓesgu makko kala nde jomiraɗo yurmotomo yaafamo nannamo aljanna kankoye dendagal mayɓe julɓe kala. jimide ɗaccata mi waɗa koddigal bisimilla koddigal ɗum noon koddigal Jalis koddigal ngare enen bandiraɓe tedduɗen koddigal mbasen ayodirde joɗɗuɗen teddugal soko nannanti keewi wonto ko kotodiral jiɓɓe ko koddene dow beldal sabu koddiɗuma wonanduma seedo e gollal neɗɗo koddiɗum yo wonde dow beldal neɗɗo koddiɗum o ɗabbo dukel so koddigal weeli no ɓuuri jiidigal ƴeewen nelaɗo ñemben boko kisal jajnen ɓerɗe men no dingata mbajoɗen kala gaddowo luural men ɗum ɗon wona ɓuura ay hoddiɓe soko beltani ɗum ko basa so ka yiɗi luɓade jogata ko cuusal tasgola deñikke o wonno ko Jalis yimre makko faade koddigal nde tawno annabi men tedduɗo sallllahu alayhi wa sallam
wonko haalani men e koddigal jalisa yeehi min ceerata e duwanadema e kala saha nde jomiraɗo ɓeydata yurmede mum e ma ane dendagal mayɓe julɓe kala kabruji men ɗemgal pulaar jafoɗon kabruji men ɗemgal pulaar ASPA ko association sénégalaise des astronomes joɗodima e hoorejo leydi Sénégal Macky Sall nden jonde noon ko ruttudemo teddungal e jaarore caggal darde mawɗo leydi ndi ngam walliddeɓe e golle mabɓe ngarɗude ha ɓuuri yarude yeeso kono kadi ɓe gaari ɓe gardani juuɗe ɓole aɓe gaddani mawɗo leydi ndi jeenari timmudi ko fate banggue gueɗe jiiteteɗe e nder leyɗele nde ganduɗa wonande oɗon kado jarmum walla ni wonande duuɓi muɗuma ko ɓami walla duuɓi muɗuma ko jooɗi e leydi yettima 4,6 milliards taw kadi wo yiita ko 23 février 2020 to Algérie ɓe kolliti mawɗo leydi ndi ene jaari ko ɓuri ɗuma finoɓe to yoofa fayenma ngor wakam ɓeɗo henna kala oɗo saaha puɗɗima weltade no feewi ɗum ko caggal leydi mabɓe toon to Bowal diwoje ngal yoofa nde ɓe ndewno e mawɗo leydi ndi dumunnaji jondi oɗo saaha kala aɓe jalti e médiaji e kala saaha aɓe gullito caɗele mabɓe caggal jaltale mabɓe kewɗe e nder médiaji aɓe gullito leydi mabɓe toon to Bowal diwoje ngal yoofa ñalawma hanki o ɓe keeɓi weltare mawde no feewi ɗum ko collectivité wonande collectif Tankel Lebu ɓen Yoff Wakam Ngor ɓe joɗodima e jagorɗo tourisme woni Mam Mbay Ñang ɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaƴƴe no feewi on holliti oɗo saaha gueɗe mabɓe kala ndewi lawol ɗum ko caggal darde mawɗo leydi o yuɓɓude faade hen kamɓe ɓen lebuji finoɓe e nder on diwan kala ɓe kolliti weltare mabɓe mawde no feewi jonde nden ka e kisal Afrique yuɓɓinte ko 24 25 nduɗa hen lewru octobre ndu gonɗen taw koye nder Dakar lamorgo leydi Sénégal hanki noon jagorɗo Aissata Tall Sall woni jagorɗo affaire étrangére mo leydi Sénégal joɗodima hanki yoga e jayidi yankoɓe o joɗodi ko toon to APS ɓe mbawi yewtidde toɓɓe jaƴƴe no feewi e nder namde ɗe o namda o jattima wonande Sénégal ene mari wonande nden ka timmuka kono kadi o yetti armée leydi Sénégal darde mum fayodinde ngam tambade nden ka timmuka nder leydi Sénégal o holliti Sénégal oɗo saaha ne woni e nden kay kisal timmuka ko konngudi jagorɗon hakkude makko e jayidi yankoɓe ngam heɓanade jonde jogorde yuɓɓinede 24 25 octobre e nder Dakar lamorgo leydi Sénégal ko fate banggue jaam e ndenka e kisal e nder Afrique Samba Joben Ka eɗen gandi ko jagorɗo gueɗe ɓamtare dowri jillu makko hanki to Bambilor yeehi ha toon to Bambilor ko noonne kadi yillima to Bambilor yeehi ha toon to Yembol ngam yurnitade gueɗe gonɗe toon ɓamtude booli ha e nokkuji kala ma en kettomo hen taw koye ballal musidɗo meɗen Abdullahi An ɗum ko ñalawma hanki o wonno ko lamdiɗami ko mi weltoto haalde hen par ce que komi ɓiɗɗo pullo yaro ɓirdugal so ɗum yawti hande miɗen jogino jillu jaƴƴe nder Bambilor e ɗo Yembol Bambilor to min puɗɗi noon ko ɗum projet mawɗo mo gandanɗa pour wadde toon tolno kilométre uji 3 e métre eji 300 taliji ɗin noon wona taliji ɗi gandanɗen ko taliji kesi taliji baɗaɗi lampaji baɗaɗi assainissement tolnoto qualité ɗum hannde ino tolno milliard e 500 wi ko 1 milliard 532 ɗum ɗon ko ɗum ngalu kewɗo on ɗon ngalu hannde miɗo wawi wi commune o Bambilor wawanama hoorema alanama hoorema wadde pour ɗum wawa wonde ala kulli haali état waɗa hen jungo mum min gimmi Bambilor noon aussi min gaari ɗo Yembol noon haadam woɗɗoyi il faudrait mi siftinoro yimɓeɓe président Macky Sall déjà à travers le Promoville waɗi ɗo ko wiyete ko tolnoto 6 kilomètres de voirie woni tolnoto kilométre uji 6 tali ɗin kilométre 6 tali sa waɗiɗi calculé hannde tolnoto 4 milliard uji 4 ɗum hollirta min puɗɗinoma président Macky fuɗɗinoma nder Yembol avant oɗo projet comme projet ɗiɓmo mo gandanɗa hombari hannde pour habde ko wiyete ko inondation toɓoli ɗi gandanɗa hiɗe tampini so hani tampini hoɗorde nde
toɓoli ɗi noon goto moon fof nani ko aduna o fof wayi noon ɓayde États-Unis hannde waɗat inondé France waɗat inondé partout waɗat inondé kono noon waddi inondé aussi min mbawa wat croiser les bras en tant que état président wi noon omo jogui des initiative uji ɗi noon woni ɗo yo waɗe bassin ji goto moon fof no andi gasɗe mawɗe ɗe gandanɗa ɗe keɓɓoto ndiyam sa ƴeewino hannde ko ɗum tolnoto ko no tolnoto e capanɗe goho ujunere mètre cube mo gandanɗa koɗi bawɗi ɗum wadde dekkade e fate ndiyam kono bassin tan aussi mboppa ɗum de façon éparse wona ko woodi nafoore il faut ɗum jogo wiyetede des connecteurs laabi ɗi gandanɗa ko ciment mbaɗate dalo ndiyam ɗam wawa ɗon rewde ha yetto bassin so yettima bassin noon wawa naɓe to maayo ɗo gandanɗa toon kam hewata waɗata rembet donc ɗum woni ɗo ɗumen ɗum projet o mbaɗaɗo hannde noon laɗa lancé ɗo e nder ƴembal ko projet mo gandanɗa no tolni e milliard uji 3 e feccere pour tan wiide on ko fuɗɗano ko koko continue inchallahu taala on e wonata projet battan inchallahu taala jarama wonno ko jagorɗo Samba Ndiében Ka taw koye ballal musidɗo meɗen Laay Ana gattaten koye Jamra eɗen gandi ko fedde daride nder leydi Sénégal e gardugol Mame Makhtar Gueye yiddeɓe ko dogde koyɗe jaam hakkude laamu leydi Sénégal woni hakkude hoorejo leydi ndi kamɓe landaji lundu tawiteɗe nder leydi Sénégal caggal teskede kamɓe 11 Jamra aɓe keewi dogde koyɗe jaam e kala saaha laato beldital kamɓene yiddeɓe ɗo saaha ko ɓen dawriyankoɓe lurduɓe luural manggal hande o ndele leydi ndi ene wona e jaam guyka fréquence jeeyi sababu Ndiaga Ndour miñum Youssou Ndour hanki nanganoma to galle mum dari e yeeso ñawowo kono accitama kikiɗe hanki o hooti galle mum e dow sarɗi kala aljuma mo nawa hoore makko ha to yeeso ziso jeeyi sababu noon kanko on directeur technique groupe Futurs Médias ngam teskede kala saaha ne heewi wujjude fréquence mo 2STV ɗum jeeyi sababu hawa wawi nangguede e nder ndiɗon mbadi gendarmeɓe Joal teɓima ñande altina nde kene tolno 305 kilo taw ko huuɗo bonko ko ɗum noon koto wuuro wiyetego Fadiaka wiyetego Fadial ne tawi nder commune mo Guinguinéo caggal nde ɓe keeɓi renseignement wonande to plage won laana goto ne ara ene jolni huuɗo bonko ne heewi kono kadi nde ɓen gaari tawi tigui ene teski gendarme ɓe ne ɗon ɓen noon mbaɗe ladde dogui kono kamɓe gendarme ɓe mbawi fawde juuɗe mabɓe koɗon huuɗo bonko ko jeeheten koto Kaolack suka debbo baɗanoɗo viol rutti wara jaranoɗo e duuɓi 17 ɗum koto Jebela Fulɓe inde makko ko Fatou Samba kanko noon teskama ko baɗaɗo viol rutti kadi wara ɗum ko caggal nde ɓandu makko ƴetta nawa to hôpital Idrissa Pouye ngam waɗede autopsie oɗo saaha noon loskoji luggi gudditama hen beele ande baɗɗo ngal ɗon baɗala to banggue politique Aliou Sow oɗo saaha yaltini konngudi mum jagorɗo ñeñal kam e pinal hollitti oɗo saaha ne heedi caggal mawɗo leydi ndi so yiɗi ƴamtude dawal tataɓal maɓe gembu sukaɓe dariɓe suusɓe wawɓe sodde carte noon kadi wawɓe yirlade yoga e nokkuji taw ko sukaɓe Kodier mbawa tigui wadde golle mantiniɗe kanko na Aliou Sall gonɗo hande o jagorɗo e nder leydi Sénégal jeeheten ko haton to ganno fedde sukaɓe rewɓe jibinaɓe to France woɓe wadde balle payodinde nder wuuro ganno mbaɗi kadi balle mumen payodinde ɗo saabe tawe toon to ganno ma en ketto koɓe jewtidi e musidɗo men Tidiane Faye jaydiyanke mo radio ganno. hygiène union solide pour émergence de ganno ko fedde sukaɓe rewɓe gannonaɓe taw ko jibinande France hikka waɗi duuɓi 6 ko ganduɗa haaɓe mballa ballite baɗɗe fayide patam lamije belɗe simtude belɗe haltude ɗo e cuuɗi meɗen ganno taw ko jibinande gannonaɓe taweten toon to leydi France sukaɓe rewɓe e gardugol Maymouna Coulibaly kettoɗen sawtowol Maymouna Coulibaly. Assalamu aleykum gannonaɓe ko min Maymouna Coulibaly Maymouna Mbou ko waɗɗon présentation association amen mboɗani won kewɗe ene gandi golle amen kono ganda association amen association amen wiyete ko USN Union et Solidarité pour l'émergence de Ngano. Association min waɗimo création ko 2016 minen sukaɓe rewɓe jibinaɓe France walla mawɗuɓe France
association bon membre du bureau ɓe ko min Maymouna Coulibaly woni mawɗo présidente association o woni hen ko Amnat Thioub i Babdoub kanko woni présidence adjointe e Dieynaba Wane e Dieynaba Wane voilà donc ha hande ko kanko Maymouna Coulibaly kettoɗo aussi ko yidde jarnade babiraɓe amen tawdi min jii golle mabɓe guila commune Souaɓe guila hay école primaire hay collège hay dispensaire forage courant fof hande so ganno woni to no ganno wayiri ni ko sababu mabɓe sababu golle mabɓe motivation mabɓe ɓe mbaɗi e développement wuro men vraiment ɗum kam jii ɗum guila commune Souaɓe ɗum roki min aussi motivation uddide minen aussi association amen min mbaɗa aussi min mbawa wallude yimɓeɓe population ganno et développement minen aussi quoi. Voilà min mbawa wallude de population de ganno e développement amen ko ɗum tagui amen immade wadde noon eɗen keewi e wiide e konngol pulaar ko to ɓiɗɗo jibina foof yo wuur ha hande kettoɗen ko sawtawol Maymouna Coulibaly. min pulno premier projet amen wonno ko distribution fourniture école primaire donc min puɗi ko rentrée 2016 guel nden min goppani année foof min so Allah rokki min kalis tan cotisation amen min mbaɗat chaque année min mbaɗa projet o min nelda fourniture pour rentrée scolaire pour Souaɓe quoi. Donc vraiment guilden bon chaque année alhamdulillah ala waɗi alhamdulillah comme pour l'instant chaque année ha mbawi neldude fourniture ɗi donc min jiiɗi ko jarnade aussi la Diomour parce que vraiment walli min aussi et distribution fourniture l'association aussi parents d'élèves. Voilà ko noon wonno koye sawtawol Maymouna Coulibaly présidente usine union solide émergence de ganno ko noon tigui bandiraɓe ko enen kettidi ko wonno ko Maymouna Coulibaly duuɓi 6 ɗiɓe ballitta gannonaɓe ha e ko takki ɗum ala wona neɗɗo babiraɗo walla neɗɗo yummiraɗo codanɗo ɓiɓɓe muɗum ko ni bic ni kaye ni e ko gueɗe nandi hen ha to suudu safrirde balle mabɓe ene jaaha toon wadde noon kono wirni ko ñagade duwaw yo Allahu lamɗo rokku moɗon doole e ha mbawon wadde yettinde fandare moɗon wonno ko guiɗi moɗon sehil moɗon Faye Tidiane Faye gorko mo ganno Diourbali. Assalamu alaikum komin Khalil Coulibaly international sénégalais et capitaine des Lions kedderam tan ko radio et télé feltar bibbe fulɓe ando diine ma wonno ko Tidiane Faye to ganno e Diourbali taw kadi ko balle payidinde iwɓe sukaɓe rewɓe gandanaɓe jibinaɓe to leydi France wallidde jangde wuuro ngo ha ɓuura ƴellitade ko taari wuuro ngo kala jeheten koto Ziguinchor taw yen toon musidɗo men Amadou Isaka Kébé assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Sar Abdullaahi Saar a salmitama a juurama kabaruji gaɗanɗen ɗo e nder Ziguinchor hande noon jeyeten ko département Sédhiou holko kewi toon wuuro wiyetego Diatta Kounda ngoɗo wuuro dey ngo yalti ɓe mbaɗi moɓodiral mabɓe ɓe mbaari lawol ummade Kolda fewde Ziguinchor préfet ari namdiɓe holko waɗi ɗum ɓe mbi waɗi ɗum ɗon kamɓe ko sage-femme mabɓe e infirmier mabɓe fettama kamɓe noon ɓene nafannoɓe jamma e ñalawma kala nde gadduɗa ñawɗoma puguɗa jamma ɓe ummoto ɓe ngala aset ɓe ngala dimanche kamɓe ñande fof koɓe dariɓe jamma e ñalawma kamɓene ɓe mbawa wupude ɓeɗo jaaha saka woɗɓe gadde ɗum noon kamɓe ɗum woni darde mabɓe koɓe mbaɗi ɗo hinna aussi ya femme eɗen gandi ko dental wiyete ni kamɓe ɓe jooɗima hanke dispensaire collecte Senghor ɓe duñi jungo e poche ɓe jaltini kopporeje ɓe balliti holɗum doctoreɓe pour ɓe mbawa habde rafi biyeteɗo cancer ina heewi ga no feewi pour beele rafi o ina yaara caggal so en ummima ɗon eɗen gandi dental ne wiye kuurel bokka liggey enen mbiyata renduɓe liggey ɓe duñi jungo e poche ɓe jaltini million ngaji 5 ɓe mbawa wallidde holɗum ɓeɗo élewaji ɓe jiknama goni miskineɓe keɓtani koye mumen mbawana koye mumen ɓe jaltini gila e kayeji ha e coodi kayeji ɓe coodi ardowasuji e bikuji e dennagal ko yadata hen fo ardowasuji ɓe mbawi wallidde holɗum ɓeɗo élewaji beele jikna mumen ina mbawa foftade to e Bambali eɗen gandi holɗum commune Bambali fodde guure 5 kamɓene ɓe jalti ɓe mbaɗi moɓodiral mabɓe holɗum marché mabɓe mawɗe ɓe mbi ɓe ngala laabi moƴƴi ɓe ngala ndiyam ɓe ngala kuura
holko waɗi ɗum so tawi joni kamɓe ñawɗo ummima toon e ɗeɗo guure hade mum yettade Bambali heewi yaade ko e saret taw ko ngaruɗo walla waɗe e Jakarta walla waɗe taf hewɓe jibini hen e lawol hewɓe maayi e lawol ɗum noon kamɓene koye Sénégal ɓe jeeya walla wona e Sénégal kamɓene yoɓe mbaw guila e président Abdoulaye Wade eɓe kaale mabɓe mbaɗani ha heeɓi président Macky Sall ala koɓe jii ɗum noon woni moɓodiral mabɓe hanki kanko Sadio Mané o dañi holɗum inde mawde wiyede ñancu no way kono wiyede Samba Guela Djigui ina wayno ɓe inirima ɗum kamɓe Bambali naɓe hanki ɓe mbi darde makko e nder Bambali o waɗi hôpital o ha feere mawlude omo dari hen jamma e ñalawma o waɗi école aji stade kadi omona yaha o fuɗɗima kadi omo yaha omo maha duuɗe 12 janggoɓe Qur'ana kanko jogui almuɓe ɓe ñamdu men e yardu men e koltu mumen e seeremɓe ɓe e gurdam mumen ɗum noon kamɓene ɓe mbawi darade ɓe inirimo nde ɗo inde e wadde hen dowuji kanko oɗo Sadio Mané ɓe mbi ñanco ɓe mbiyatamo joni ina wayno ɓe mbi eɓe dari eɓe jaɓɓoma e garagal makko waktu fof ndew ari omo wawi tawdeɓe ɗon taw eɓe jaɓɓimo kanko oɗo Sadio Mané inniraɗo ñanco ɗum noon Weltare TV radio ren musidɗo moɗo Ahmad Issa Keɓe gorko mboto kabaruji ɗo fo ɗo e radio Zik FM jokkodirde Sar Abdoulaye Sar Weltare TV yalno ke walde jaam Amadou Isaga Keɓe sen giwi to Ziguinchor waɗɗani Guinée Bissau Oumar Sissoko Mbal gardiɗo CEDEAO neli wonande neldi ɓattake timmuɗo faade colonel Mamadi Doumbouya mo Guinée Conakry on ɓattake noon yeehi ko ñande 17 lewru octobre iwde CEDEAO Union européenne États-Unis de Amérique ko ɓuuri yawde wonande colonel Mamadi Doumbouya yaadi mum nde kollirta happo gandaɗo ko fati e banggue gonangal mabɓe ele fo laamu ɗo e sungoji ɗi waɗede kono kadi ɓe jiiɗi ko hebde jabtowol ɗo e 22 octobre so tawi ala koɓe keeɓi hen yo colonel Doumbouya andu kam wonko faji ɗum yeeso to Mauritanie paaɗena lappol parol dande maayo ngol rewoye worgo ɗo saaha jangde nde fuɗɗima kono kadi hewɓe janggoɓe leçon mumen jammane goyto no fewi ɓe goytoto noon ko hewde tenke e kowoje asusa huɓude lampa ni pétrole ni lampa courant kala hen ko kuɓuɗa ko kowoje kewi nadde kinema nata e hunuko ma hanma deeje kono kadi ɓowɗi ɗi ne kewi ha ɓurti ɗum noon hewɓe ne jiiɗa janggude leçon mumen oɗo saaha donka no fewi gam teskede so nangue muti koye niɓɓere tan gonata ha weeta ha tenti noon so tawi aɗa ñaama a suusa hay yomnade sa yomnima tan ko kowoje kewi nadde e ko ñamata ko état majeur armée général mo leydi Mauritanie waɗi hanki waylo kewɗo no fewi ɗin wayloji noon ko commandaji kewɗi wonnoɓe poste waylodira ha armée o ɓuura kadi wawde jogade mbadi ndenka e kisal kame hoolare e nder leydi Mauritanie kala jagorɗo pinala e ñeñal mo leydi Mauritanie joɗodima hanki e ambassadeur mo leydi Russie to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie nden jonde noon ko yurnitade gurdam hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe woni leydi Mauritanie kame Russie kanko ambassadeur mo leydi Russie yiddemo ko nde pine leydi Russie ha tenti ko fati banggue coftal balli nde ɓurata jokkodirde hakkude leydi Mauritanie kame leydi Russie ha leyɗele ɗiɗi ɗe ɓuura wawde ƴellitade e nder ndiɗon mbadi chef d' état majeur armée de l'air mo leydi Mauritanie woni Mohammadi Alwali nan kadi mawludu heeɓi ɓattake teddungal e bismago toon noon ko toon to leydi Maroc jillo makko hanki ngo waɗi toon taw kadi koye bismago nando makko Al Abdel Hamid on noon bismimo toon kañum woni chef d' état majeur général armée de l'air mo leydi Maroc beele jokkodiral sembeji hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe ha ɓuura timmude kame hebloji e gostodiral miijoji kala jagorɗo gaynaka mo leydi Mauritanie kañumne heeɓi ɓattake bismago iwde ambassadeur mo leydi Maroc woni Hamid Sabbah on ɓattake noon ko beele Mauritanie tawtore 25 octobre jagorɗo hono makko mo leydi Maroc ne bismimo ngam ñalawma ɓe mbiyata mawninde volaye gueɗe diwoje e nder leydi ndi ngam Maroc oɗo saaha mo gonɗen yiiɗi ko wawande hoore mum gueɗe tew ha tenti to banggue guertoɗe kamen diwri ha timma ɗum noon fermaji
ɗiɓe jogui toon ɓe jiiɗi wadde ɗum ko feet mawɗo no fewi comme genre julde mawde nogas e joyyi nogas e jeeɗiɗi octobre Mauritanie jagorɗo muma ene bisma hen kañumne wasata wode ko janggi hen to banggue expérience gam ƴellidde hakkude Mauritanie kam e Maroc kala to leydi Mauritanie keddotoɗen jagorɗo mo leydi Mauritanie hakkude leyɗele ɓattake makko mo yaltini hanki o holliti gouvernement Mauritanie kame Mauritanie kala ene woni caggal leydi Arabie Saoudite temedere dow temedere ɓe jaade Arabie Saoudite ɗum ko caggal nde leydi Arabie Saoudite ƴetti pellital ustude kala ko fate banggue ƴeŋŋingol pétrole e nder maaje muɗum ɗum ko caggal nde cogguji ɗi kala ɓeydi ha waɗi luure mawɗe no fewi to Nouadhibou caggal nde suudu ñawore ñaawi wonande laaɗe batoje tokose taw ko awo fina tawa nde nanga to Bowal walla mbiyen to kaggulaɗe port mo mbiyata Al Raha nde gegginte nawe banggueji goɗɗi ko ɗum kon chambre civile hanki yamiri ɗen batoje kala yo ɗacce ɗon natta egginede beele haalaka kala ene rewa lawol jomumen mbawa fuɗɗitade golle ha ɓuura yuɓɓinde golle mumena le procureur ɓattiɗo le procureur de la république ɓattiɗo wonande cour suprême yaltini hanki konngudi o holliti ñalɗi findino yimɓeɓe jirtinde yimɓeɓe nanguirde neɗɗo no comme maccugagu walla ni hutorade neɗɗo e nder galle muma no comme korɗagu walla maccuɗagu walla ni teridde neɗɗo mbiya ɗum tan an ka maccuɗo walla ko nandi hen kala ɗo saaha maɓe gummin gomuji timmuɗi bawɗi wasiyade yimɓeɓe e findinde yimɓeɓe e ɗen gueɗe kono kadi o holliti wonande dossier ji nanguirnoɓe ndiɗon mbadi kala ɗo saaha gueɗe ɗe kala ne goni e lawol tene kadi gueɗe ɗe kala ma ndewne lawol ko ɓuuri yawde e yaccade tribunal ji leydi ndi kala ene jogui ɗiɗon humpitoje sen gewi to leydi Mauritanie paɗena koto leydi Mali jango musgo wango jamma hanki o taw koye poste contrôle wuuro wiyetego Kadji ne tawe kilométre ji joyya hakkude mum e wuuro wiyetego Wabariya ne tawe e nder région mo Gao kene tolno e yimɓe jeetato mbasi hen pittali men kono en cuwa andu ɓen maaɓe ɓe mbete koɓe koninkoɓe walla ala koɓe jamburu en kono teskama yimɓe hewɓe gañima hen kono en keɓani limore nde ma en garta e oɗon kabaru so jomiraɗo haaji laafaji mbulaji ɗi leydi Tchad taweteɓe to leydi Mali ɓe oto mumen yaɓɓuno e pittol tuufangol taw tuuma hen ko l'organisation état islamique taweteɓe to Tessalit ne tawi nde région mo Kidal na yaɓo gañinoɗo hanki kañumne waasi hen fittando muɗum holliti ɗum gardiɗo fedde gotago windere toon to New York woni États-Unis de Amérique sukaɓe tato mbasi pittali mumen ɓen sukaɓe tato noon ɓe gonno koye saret koɓe sukaɓe mawɓe seeɗa saret mabɓe rewi koye dow engine petrol fettidi e saret mabɓe ɗum noon wi gardiɗo suudu safara ndu banja garde ɓen sukaɓe gaddaɓe guuri kono ko ɗon ɓe mbasi pittali mabɓe nder yonte nder balɗe seeɗa tan kene tolno yimɓe nogas mbasi pittali men e taka leydi Mali taw jeeyi sababu ko pittiteɗi e dow booli saaha ko saret saaha ko otoji kewi rewde hen wona caɗele goɗɗe to leydi Mali keddoɗen Abdullahi Dioba jagorɗo leydi Mali ko fate banggue gueɗe caggal leydi ndi tawtorama jonde fedde gotago windere toon to États-Unis de Amérique o holliti wonande kayitol ngol leydi Mali nawi e dow lawol wonande leydi France caggal koɓe tuumi France ne wallita jihadiste en taweteɓe nder leydi Mali kadi koɓe ɓooyɓe wadde ngal ɗon badala e yaɓɓude kuule leydi Mali ha hande wona koɓe ɗacciɓe ɗum yiddeɓe ko gueɗe ɗe kala nde ɓurata rewde lawol hayso tawi woni leydi France yeddi ɗum ha memi leydi hawɗo saaha mo goni ɓe kolliti loni ha hande Mali ene jappi nofuru ne hedde loni nde wawata ummitinde kaɗon haala kamɓe aɓe jogui hen dalillaji labtuɗi ko France waɗi e nder leydi Mali ko kala kono kadi kanko jagoɗo o holliti caggal tan ɗon France e kala saaha ne bonnita nguru leydi Mali kono ne kadi ñiŋa leydi Mali anda teddungal leydi Mali kamɓene hande koɓe dariɓe e yidde yaltinde gueɗe ɗe ɓe gandi ko fati e banggue leydi Mali cimtola ko fati e banggue lebbi tati tugganma tan lewru juin ha fanma 30 septembre taw koye fitinaji